Drame. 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 Drame mfala aluba ndombu Drame. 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 Bébé. Quando ti comprometto l'alanco? Mi è gitalu gui me mi fiam don tigi jogaki don puli kudo mi ala manana mi ina nga ndaru ko si tay Drame wawela lubde don buli ha be adde mbudi me modani quoi jonta dumande jet le 5000 on jonala 5000 on attendant ha si be addide après ndem jontete quoi E bébé te che danni jogaki mbudi. Oui mais kuni kumani habbodin don ara joni parce que mi wadana o virana lande hande mi hendaki do ko Drame farno jonnala me baymo dani fala ka mo findinde fi dum quoi Sei yaltino ta eggitugo ko prometto l'alanco. problème ala kon dom jogaki ay 5 francs Promis? ouais promis c'est que je t'aime itu kan penjane woni Rafi, ari anyiram. Apa anyiram? Kau. Arel. Arel. Kunduan. Oi. Arel. Misiki. Depuis weta goto yaltan kayasi. mi yalta mi wala kaya sunu No milandi ko duwai. no min ta lando lando Angol. Min depuis wetla wali ko joni min. hey ta jabi o yandi Ono ngoy kaw. Min koko mi no suba ko mi dawati. Angol. Adrake ka sambran taw dalam yaltal do. wala mba ko ndu wadi mi yala min mi ngontal ni fiala
Comme on a ta chambre. Ko question façon ko fiendo landanto dal. No milandi. Min ta lando lan suga din question ni. Wole ko fa la wolde ko. Min minati to bimbi. Me ba mi tayda dani mi yalti kati. Voilà. Ango rama. Oui, bien sûr, mais là, tu l'as parce que l'habitude pas de gaz, peut-être qu'elle a pas l'air de toilette. Ango. Min minati ton tigiri kon hari min ko ya lu bambudi fi yomi so do go bay modi radna lani min ko do nadi lanto Kaw, onon bui. Minati ton. Fion. Ka to be to no salu de bengon ko ta minati. Kaw hakkude mo nyal onon du sala do. Mi ada lon taw yow ka dus jang derton. Han? Mi wawla ni ma ko urata do ko to wona gotum ko nanta mi derto wona do fi goddum go ko hoddum wadi. Ok. Ido ngandi de derton. Piji din fop nder ga fusi mi anyana ka itte ka salon do. At television on do ka. Hanki pantalon mo mi borti yon. Budi ande bimbi do mi tari jettam. Lan andi non ko ene wonbe be nderga ko gobbe mo yettidi. Donc min nadiri on do landa gollo wallo lam hetta budi ande. Drame min ta fillito noddirgol lam fi nguyka. Anani ka? Ah bon? Hara fillitaki noddirgol lam suga di halaji do. Min lam besoin ne wujugol matrami. Awa fiti ande kadi mi anda ko du yarda ko yonima. Min ta nodde tan filmu. Anani? Anno anyida andi. Kala ko fala da sallandi kala. Mi jonnata. Drame tu es sérieux Mi fokku no andi lande do ko buri lan andu gon andi sa walli do pi woni do 2 jours min mi memata Drame ko mi wonda tolide Hara jinna gotti kama ko jemma. aw no wonno mi habbanoki billahi wallahi Wallela. Kaw. Si kono nafte to wallela netambu inani. Ene. Ko min fal ajon toñi de. Ko min fal ajon wujjuma. Si jettama kono mi landoto. Rafi. Wallela netambu. Mais c'est quoi? Bébé? C'est quoi ça? Min ko ta wolu indade. Mi alli ma yayi. Quand on fait la vidéo, à faire la vidéo, comme il vous dit. Mi hulitata ko jinna gottima. Rama. Non, mais lundi, ma na écoute ma, faire la vidéo comme il vous dit. En pop ko ga wali. Si woni wali do weti ay ko to yatali. Donc ko pop mi mata Drame mi atanta ta akizu copine na nguyka. Ta uku e problem ji mendinga afani ka. Aha. Sa feti oro fetal mimi fetal taw goy. Ah bon? Voilà. Mi jabata akiza copine na nguyka de. Ana feti? Nandi. Abiba. Drame kam ko hombo on December goto do. Na kawo mako. Wai kawo ma woni December goto. Sida mar mo lando la do fi nguyka ko kawo ma lando to na base ko ndi do won. Hey kan hey. Hey min won. Hundu ko ma kun tew ya. Andi nongo yi min am jay wala ci kolande. Min na ci kagol de. Ko bi jaas Mustafa ko sikkuda ko wona ko. Mbinde ko gonga woni ko non ndi do woni chambre goto de. Men ala problème del ton. Si kono ngati bu lando non kawma. Voilà. Ko min fal atoñi de. Si kono jetti di jonta. Hey ittugo jungo ma yefatan barto manani. Mimi do ma wujjude. Ok, elle là. En tout cas régler lu ndo ngani kawma men problème di mari men ta tawno men en der lundo. Men awa fi CFA pikima. Non, habela. Si tawi ko menen sutinta nguyka. laisse tomber, c'est bon, laisse tomber. O wala tala meta di ka. Hein? Drame o binay lan hore ma est-ce que hande menen me wujjima nder Mimi o ko jinna gottimo. Ok. Ko ndi do ko wonder ton min fala yo Dara pay kon tuttu kan. Non, min He mi do aka no de suka. Non, parce que la sambu to mi woni. Akiri ni hala. Itti jungo mango ya so yalla. Inspecteur on ça va? Voilà, inspecteur. Là où connaît logement bien men kader sudu ga fami. Non. Ko mbudi a wujja ka sambra mi do bimbi. Mi yali mbudi ga fami. Mais non mi noti be pop mabbe mi landibe. Si tawi anda fi mum. Be ndelando be anda fi mum. Pourtant hay goto mabbe yawtal ka sudu ga. Jon bay mi andi be sattinawol hunduko mabbe kon. Mi fala
ya ar si mbuɗe andi yaltalɓe fof maɓɓe ƴettemɓe naɓen ɓe toon hay goto e maɓɓe yaltal ga ɓe fof yiɓe ɗo kadi ɓe fof mo be maɓɓe naati ka chambre am men pira la ngabbi yon inspecteur ok ok ilanga ok Drame polisi ana du polisi so fala ko chef d'état major no daba ni mi tan jaki fi dum Drame ko mene wona no dande police no yalta do komi abanya no wayti mimi waɗa piji ɗi fof mais ɓuccugol non abo mi ɗon tede hande min ɓe wujjina allah kame han hande kate kam on o ɓe wujjina lui c'est un fou arrête ça laisse tomber arrête de me dire ça ina wujjina allah pour yo no fialla wiɗa menen metti ɓe ah laisse tomber oui laisse tomber oui eye to goto yaltata nder tant que inspecteur rewtal personne ne va sortir ici goga ko ɗo wi kom ko bata yo gonnodata bébé allons mayin tatal memi darta ko ɗo ɗi probléme de futilité ji kono Drame min ka salla waɗita ya toña mi accantaman ɗo ha ñande mi yaranima ɗum ɗo Drame kon woni ari mi ago hala tan kon woni Drame soɓe an ɗo police donc ko mutti komi woni ko an jiiɗa wondi e ɓeeɗo si a heɓi haaju ɓe yahay si kamɓe heɓi haaju a yahay an hakkude ma Allah mbuɗi no jaranma yawgol police kaw hakkunde ngi Allah mbuuɗi ɗin no jaranimi kala ƴettuɗo ɗum on fof moɗ ni fer moyen sin hetta mbuɗi no jaranimi ko ɓuri ɗum hay menen hakkude ma Allah hay min o gandi kon ɗum iwen ka sama tan ɗo gandi fi mbuɗi ƴetteɗi jon tolla wona hunde hakkunde men terto dara tinano sabu simi bartike ma hara nano sabu simi bartike ma a wotan dara ɗum billahi kaw min la wujja inno banto ɗon la mi fatama hakkunde ngi Allah kaw billahi walla yaltani hakkunde Allah mi rewa pol ma pierre on fof moɗon mi uddoya yo siɗa fala pole fier a yahay ka église ne anani siɗa fala pole fier a yahay ka église awa min mi hawja inspecteur seeɗa joni fof inspecteur no fanɗi inspecteur no fanɗi noon tuta corporal moro no mettama on no habbo an inspecteur fof alors kono gande goto pusata ɗo kaw sikkude min ara min komi feetuɗo ala ko ɓuri hulminade gujjo e nder suudu ɗi mbuuɗi a ɗi mi hettaɗi si mi hettali ɗi terme ɓe fof nder ga ɗum ngala ton konton ɗo yawde hay nokko ngala yawde ɗinen ɗon mani ton ade hay nokko ngala feeti hay goto yalta min ɗawa inde mi yaltata ɗo personne goto yalta ɗo tant que min tali a fene ɗum Drame min mi yaltay ɗo ne awa ha mi fokkita joni nangala min mi yaltay ɗo acci waɗa inchallah kon mais Drame kon wa ande wona inde mi yaltata ɗo ani mi aja kay ma non an anga feeti Drame acci waɗa hoore ma acci tefla tella ka kon waɗi kon waɗi ha kon waɗi ko min goto yalta ɗo min tan mbuɗe tan de womino non ono wawi inde min mi yaltata ɗo ono wawi inde min mi yaltata ɗo min mi yaltay ɗo si Allah jaaɓi anda wawi inde mi yaltata ɗo a yalta ɗo awa fokkiti nangayla mum tuma bébé may a feeti may voilà Dare min ñammiɗo nalɗi ñammiɗo Rafi ay nafigi yagal ma Rafi ko ɗum waɗi awata wolande nanguɗo langu inspecteur jongay kanko ni andi ko non mayi yamono darɗa mayi ando inde mi yaltata ɗo s'il te plaît min ta mema adduɗo ma non min mono wawi inde mi yaltata ɗo fiyalla Dare anda ko ɗum ɗum ko yawre quoi wallahi billahi tallahi Drame anan du police kawle andi kon waɗi anan du police mi nodday police
ha la di police hon woni fekkude do ko mi hum bati inspecteur wade golle mo de fer yo no mimi tawa kay fi ko ton do yaw on ton do yaw ha accata do no ala di police hum pitan ko woni fekkude ga tigi tigi be do eno be do comme 4 personnes won der do o do ko mbita jodo afami ba wetti mi landi be fi mbudi anni be ni goto na yetta pourtant le mi landi be goto si tay woni hay goto di yaltal kayas be la ha hay goto yaltal kayas afami mi no be fala kala jonnu ko kambe wujjidi der ka donc dum mi hettadi ma mi hettadi mbudi ma di gonto jetta ka jifa pantalon man mbokin mi jetta pantalon ma ngar hon mi porti mo hanki ko mi arti be fop no be nati ka chambre ma be do fo nati ton be fop ma be nati sabolantu nge regle woni ko du ngati lan acci akke to regle woni ko ngati lan abolan drame mimmi ardo do hanki depuis mimmi ardo hanki mimmi yaltali ka der chambre do anda wayla wujjinde andi mi sofitina ka ko wala ya jakay mago fanki ba do yenta ma do joni mi ko dira fanku yentela ka anga juti mo hala o ngandi ko mi fala famo ndiren régler problème on do alamiya dum ko hakkunde men ala fe yo be yaltindi jogi ci do mbuddi yaltina di toy fi Allah ara en fait yalla inspecteur mi dum do bilan sabolan si tay no woni dum no fo no wawal marsugo dum ngaray ko ma hewto en comment on appelle ka commissariat kan to hewto me yaltinir ta ko me wujja menen gujju ala nder ande ko on fami kono drame toñe me ngacci dima yalla mi wujja jango mi wujjata et puis mi mo problème hayo concernant la mo regardala mi fala fi Allah ina no yo dégagation min mi yaka mi do ayada to mi fala ka problème kan mayni billahi go yalta do metal min mi yalta do mi awata dam bloku de ina mi yalta en famo jidi ko mi wi on ko jogi ci do mbuddi wa hakkunde men régler problème wallahi afeti andi ko wadi fiala sela nan fiala mi ta tikande min fus ala ko mi hala no dila Allah akbar drame Allah wonu antum mi accitima anni Allah min dawala wujjinde min dawala wujjinde jogi ci do mbuddi ngo wawa en wadana ko mi wi don ko ka gasata ta wonna fusma inspecteur gujju ala don ka to ngarto nyome ngo yara wala goddo ngon ka do no jogi ci ko mo jogi ci menen name wuybe de min nyam je suis étonné ko drame to nyata lam fi nguy sa de lan zike men nganda ala day daba en police ya kaban ko mi do mbudi ma di wujam on do woni nerga kono dum no compliqué c'est parce que preuve ala do hore goto mi wata do jettude goto mi ambar kam yento lan tum ha bolan tum mi wata ambar ko te do goto naba mo commissariat mi hebali preuve joni ko wadata déplacer yaga commissariat mo ina plainte ma contre x on sumanti ndare no arrange kono do ni da wela lan no mo e kono ko gasata ko mi wawata ma wadande men ko sariya on e laba ngal men gollirta a fami ma dum min on mi yahay woni mais si a wawi andude ko do woni ko joma dum nodda mi ara joni mi ambar kam mi kono don woni do ni no compliqué c'est so yimi woni no bilan andi comme c'est ni kadi ella joni ko non mi fala nan Quanto polisi chiamava? Abbotum guarda. Guarda Otto. Dara wali come si canano magore. Andi mi anni on ka stai do ngandi fi mbusum jette di jonno lan ka. Yettu. Awa terti hal. Mi terto? Mai. Drame rapide. Ala yo tutti. Awa sama mon taw nangande. Terto oya. Taw nangande ta comme. Boko ya trado. s'il te plaît. Reste en dehors de ça s'il te plaît. Ono wala nginde mi yalta ta nder do. Mi yalta do awata nan privu de nder ka. Ah bon? Attends. Ah bon, ayalta. Mi yalta nder do. Terto oya. Alomba. Manila. Rafiwe, billa wala sayare ko jetti budi nan. Hakkunde yalla. Billa yare ko jetti budi. Sai ko yaw. Voilà. s'il te plaît. Ono wande yalta ta Non, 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 anani hala ko moni halle ko si yalta ma se yalti do joni nan ti woni jetti. Sai mi ko yaw. Donc s'il te plaît. accide ore mo nyawo o dientidira on do journée on fu no faade la yalla nganda ko ndungo faala piji ko parce que drame o feti o go feto do dari do Wani wani de gimbude makko do. ta mi tawada ko lunde Itunu ko mako nyan na. mi tawada Min mi sikkuno kambo waro ko lagi de hatti. Jona fala wala nedo deuxième kambo waro ka.
Kaw do ngandi kon wadi accire ni hala ono mo ngacce o wada ngi sago makko nyallangal fo o private yaltu Allah walla mo harbe no goru no de mo jani mo sina dum Allah walli condi wasinde habbi Drame diri yeso. sina ko wula ka jaaru soppayna ma sina Allah mi daari mi sofni na ma korteru alankira no banana andi ko ono woni wadde dum ono private no journée on fappo en yata no non bébé s'il te plaît Kaw Drame o gayni. ya nden koy jente do tu jente Alaikum salam karam koy on jaram mas de seda karam koy ngati hakede la hebi Allah ka seda ka sudu gam wala ko bala nan do hay kawon be do finde feragol korte yonna wujja ka der sudu gam voilà bana be sali reconnaissance go be wujja buti ko wuybe tu nonde mon ka der sudu gam fala yo ngar wallo la no laabi am hetta mbudi ani do sagan karam ke so ngari kala ƴet do mbudi e ngudday on ti gara be bataw so fata he para ok karam karam ke en anda ko mboni gorko nder ko Komai ana fo dimba hore woyo be nane fus me ngala ko men halas na ibnu gol min mo metti di ma yalla Allah nyaaw antru men min mi haja kay dum haajata non mi haja kay dum ano di police dasani yo karama ono ko ono woni retardu de lando ma do mimi darta ko fidi piji yo no police dumbile ko karama ko mimi no dika ko ma ko habbo karama yo no dumbile karama ko do fan no dumbile ani dire ni hala no yawre non jindude o bi Jungo la mo be tami. Mene name wuybe. Aha. Goddo mo e buusi don to on smate on anday. Drame mene men buuza do abo agayna wadu ko karamo ko ma mi anda on dungo. Mene men buuza ya men buuza. Joni me fadi karama ko ma Allô? On est au karam koy? Abdara. Kau! Rafi! Aleka! Nah! Aga, ale! Kau mau pengen ale? Kau! Nah! Aleka, kau mau pengen ale? Apa aku mau dong aleka, ya sih aleka? Rafi! Jodoh! Kau jodoh. Rafi. Assalamualaikum. Ya. Rafi. Ada yang karam ko. Dan di laba ju. Yo, ada jota. Karam ko. Naam. Tahun ada. Hey, ay bebe. Watu ya donki. Wone do karam ko wone do. Wala. Do mi dan di labe pos.
fami inshallah ngujjo nder ga iwe won karamo ko en nam ara kono mi noddiri on non ka téléphone ɓe ɗo meɗen ka suudu ɗo pantalon ango mi ɓorti mo hanga so ɓawi weeti bimbi mi tawi mbuuɗi andi to iƴettama nde foppu majji mi faami mi landi ɓe ɗo noon goto goto min ni d'abord si goɗɗo e maɓɓe yaltali ka yaasi ɓen nan hay goto yaltali ka yaasi min ni min ni ok o ganta mi nanguɓe taw après ɗo mi landi kombo ƴetti mbuɗɗi ɓella o kamɓe ɓe anda fimu donc jonnon min lan andi mbuɗɗin ko mami hettadi koye walla no wallitolla wo ɓe yaltina mbuɗɗin si Allah newni jaɓi e bagol Allah ngal si Allah newni jaɓi en wallidire yo en ndaare yo mino henanma mi sikka ko ɓeeɗo nayo woni ga komin nayo woni ɗo oɗo koko sabu oɗo o ardiri ga faami yewte to min ta sappolandi voilà yewte hakkunde ella ala voilà ko minen ɗo won ɗo joni noon gandi si probléme waɗima tana ko wonduɓe ɗo wo ko ɓen ɗon nanguidete ka a ɗo mbuuɗi anni mi rewa pol ma pierre ɓe fof maɓɓe ko wuyɓe tun yoɓe walla mbuɗɗi ndi yalta inchallah jeeɗi haray yo Allah moƴƴinangen ɗan ma goɗɗo acciti beɓugol ma sofugo wo mbuɗɗi ndi yalta ɗo si Allah si tawi ɗum wujjuɗon no ɗo o e maɓɓe si Allah newni jaɓi e bawgal Allah ngal inchallah en wallidira si Allah newni jaɓi ko woni noon ɗa andi golle an ɗen mi toñata mi yaafotaka ko golle an ɗen noon simi hiƴi si Allah newni jaɓi mi holleta hiya mi ɗaɓɓitay mi tefa no tefirte noon modi karamo en haala ɗum ɗi waɗe goo ɗon ko modi itto men tawe kono tawe itte hunduko mon e maɓɓe nan nayi ɓe wawi so faala ko sulme ɓe wattata ɗo an kon ɓeɗen men wula mo bonna wula son faala ko sulme watta ton goɗɗo darame fanko waɗe golle ma inchallah he dande ande yimɓe wi ndaɗo saako wayne ɓaawo ke ko waɗa inchallah ala probléme si Allah jaɓi andi bandiji ɗi wirtoto ɗo joni ko golle men en fof onon ɗo fof si Allah newni jaɓi hay goto toñetake mi toñata min golle an ɗen ko noon mi toñata mi yaafata ko simi hiƴi mi hollay ko yiye fiyalla min miɗo saggini mi yaami dem yiye ko yeton ko min mi waɗa bandi ɗo wirtoto ɗo hande hande ɗo ɗon boy wirtoto sur min ko metti makko ɓako sika gon cikkiri woni jogii kawlen huti on ayenono min ko ɓurlan ande ko par ce que ɓayi so waɗɗo sattere noppi ha hawrti ɗum tawi kono a wattala hinde yara a ƴakkatata a ñamatala si komin kadi harayde mi kewi mi acci mor mi woɗay tum wowlon ha saare yoni ko ɗum accedi si tugo wallum min iwen ɗo fiyalla saare gay goɗɗum andi noon sa falama yawde won namba en yahay wona fi habbiɗan ɗo de aha mbiɗa andi noon wona ño'ede muusi ñande huula utaɗo hoɗa ko ɗon par ce que ɓay waɗo an goo gila men ari ɗo goɗɗo meeɗa majjude ɗo hombo o joni noon o suusuɗo ɓornade ɗum ɗo on suusi ko ɓuri ɗum an kadi o coiffirma ayne suudu ko picca koli holno ka lagi suudu lagi ko ɗum daarini on ko ɓorni kon ko haramu ko honɗum daarini on ko ɓorni kon ko ɓay jarama kawe acciren ko kaw wanni goy sa manki ɓe respect haɓay billa waɗa kereɗo yande kawma dragi ummusi ko ɗum awa ɗo ɗa andi onon on andi yo wondu kori a maaye hakkude Allah kori a maaye on andi yo wondu acce fella tan so ki yeeso kala tamo koye waɗe golle mon honɗum daarini ɓe ko ya watti kon ɗum kanton de joni arrangé ngo probléme ɗo umen ɗo siko mi wujje sina mi wujji foye mu laaɓay joni fanki awa hara iɗen e golle ɗen ɗono feewi ɗo en fof koyen bomɓe ɗo astahfirullah en fof koyen bomɓe on leppoto rewɓe daaro ko a feeri on newni mais kala mo koye waɗe golle mon ɗe ɓe fanki on ɗo ko minen woodi ɓe men woni yewtude
awa inchallah nam awa Darame nam no woodi ko wallatami tawi o sonko ɗo fof nam si Allah newni jaɓi laaɓay joni aray alhamdulillah e hino ga miranwal on fof ko soɗoto ɗon ɗon ɗum noon e moto karmo koy waɗano yandiyan adda ko billahi kawmi huna hey merde morro an a hersi hoorema Drame ko mo feeti mo jokkoniri e feetu an hoorema fof nabo de bem mum e kaw mum makka har an ayna ɗo fi mbuka a tawa anndaga hayni ɓuuri ko jeri o joni har ko 1000 franc o woni soñjide ɗo yimɓe si kaw jon kadi ɗi feewa ko ɗumanna hono daarini on ko goɗɗo wattoto ɗo ndaara hono wolanto ndaara min komi suka goy si laɓi no acci gerto yo gerto accu laɓi min nami mawɗo goy kawe accireni ala kala waɗugol ɗo semblant o si tawi ko mawɗo hara no ko jokki kon no jokki en fof ɗe nganndi ɗo Allah jettata amin tertolan on e kaw ma o ɓe seɗum kupina wayow kala ko ɗi holli o nder to yaltuno inde reedu e ɗuma fof kala ko yalti wowle kala ko ɗi jinnaji ɗi holli o wowle ko suuɗi nder ka kon fof wowle a moɗi ɓeddoro malayka ma jinna to mine sikkude du awa joni Darame non komi holla ɗo ko na ko satti komin yewti kon non sabu a tini komin groupe komi holla ɗo kon non wona ko satti ɗo komi woni wadde ɗo kon fop on sooɗoto ɗo o ko woni noon si tawi wujji ɗon no ɗon ɗi o sooɗike ko ɗum ɗon tun haray lanni ɗon on haray lanni hande kadi haray en faami si Allah jaɓi si wujju ɗon tun no ga si tawi en o sooɗike haray min karamo ko minen si a falamen loototo anani awa joni no sooɗe noon on nani wala sooɗe noon tato ɗon haala na menande to enu menande inne onon on loototo si ɗon falama on sooɗoto wowlire min mi sottoɗay komi laaɓuɗo min mi sottako ɗo awa mi waɗi voilà an e hersata affaire cirque anda hersa mi sikki tike ɗo hoorema mi sikki ko salon ɗo mi wi o wonu ka kono en accita son goɗɗum naddaji um kun ka suudu nder gorko e cirque wakkilo wonno heɓay ɗo probléme ɗiɗi wirtoɗa ɗo e goyka tawa kaɗa reedini jiyo goɗɗo ɗum na probléme ma ɓana haaji a tawa ɗum hoɓe maɓe c'est ma copine ɗum na probléme ma non voilà ɗum na probléme ma mbiɗa anndi ñande Allah nangi malayka nangi woɓɓe ɓe hoppa e on hawa o juɗɗo surtout ndaroɓe ɓen surtout ndaroɓe ɓen na ɗum cina ɗum leppoto ala ko naadi voilà ɓay noon o jeeya kam ko ɗon iwugol ka mum iwugol ka mum ara dako ka nduugu seeƴo goɗɗum waɗa ɗo ɓenna ko Allah muyi innugol ɓengu goɗɗo kadi wonden ɗum ɗon kadi ñande malayka nangi ɓen ɗon kadi woppa e ɓen sikka en anda ko feƴƴatano kon ko goy ka ɓuri holbinade nam karma koy sikkaji hino mi gerɗi ɗo awa hino ɗon ɗo on fof onon kadi gerɗe ni na ko satti hara tun a mema Allah sa ikke a meminan ɗo wi on ombo sooɗe kere juuɗano tuuri mais lotto kadi sooɗa goɗɗi yoni akkirni kaw on laaɓa hakkunde ngalla kaw komi haali o ko alotera hande laaɓa sooɗe tiyo ɗum sooɗanto sooɗe kaw Rafiu sooɗi hom andi ko ngal nafigiya magal man tatalan ka koko sooɗo ko watta o waɗinde ma ɗo nan mi salala voilà ça fait ko ayonno wuyɓe ɓe ngo welda ɗum ko wuyɓe ɓe ñinnuɗa portoje makko on sooɗi kono soɗantoɗa wiidema tun Rafiu a sottogo yittaɓen ɗo min mi sottako ko mi soɗano fiyonu sooɗo min mi sot mi ala e ɗi cirque mum ok ɗi cirque uji ɗo ɗi cirque uji mi ala e mum min ko kala ko woni fi Allah koye ɗum mi woni mais cirque mi ala woni wona fi Allah daru mawɓe waɓeɓe jooɗi ɗo e daru e tawtugol piiji sooɗi Rafi si fena Allah gonno fiya Rafi sa sooɗa kala awolaki hoorema sooɗo
sa holi hore rafi sa soda kila la kanya lambo rafi ala soda de rafi a soda to min mi sotta ko parce que min na mi ngujjo wujjata kaw billahi rafi o soda to si rafi soda kala ko rafi soda soda rafi soda kay ari pande jon ko rafi o soda to goy ok joni soda wolle mo taw mema nan sa memi ti la ngeng haba Ok, je suis d'accord alors, s'il te plaît. Ah, voilà, o soodi ke. yo soda Solo, si ma ɗum haray moƴƴa. bandi be paydo han kaya yo pande ko joni anno mi anda ko nodi kaw acce jaba golla si Allah Maintenant, arrêtez, s'il vous plaît. jona yo sodo ambuti yo sodo to ngandi ko karamo ko woni gollude min nami wujja angin ko mi yangani ma ko nder do mi wata wolde o forsama sika tinonu modi o kadi ala ko wadanali ma do acce fankon kaw fanke bude miɗo ngardi fi fendo ummu wolanta jara woɓe yetti défense komi woli ko no bangude seeɗa andi ko ɗo rafiu yala régle ngo por probléme ɗo mi gara o kallange probléme ji ko min komi debbo jombaɗo min nami woli o debbo ko debbo jombaɗo mais ɗum haɗali woɓɓe no ɗumannade ɗo kede ganda e gandi kon feƴƴude ɗo kon fof voilà Jarabe. non en wallidira kono mi faala e yiiduɗa taw Allah wirta sorodiro ko martata ko kisa karamo koy ngata o yata wade ko watton to aron do sorodiro kaw onon kadi acce jento ɗo na on fu nder ɗo yaye to munon ko gono to waro hersi hore ma karam koy Dramé tigi tigi on mi waɗi fino mi hiira ɓe kono mi hiyaali tigi tigi on oye karamo koy ɓilla sikku ɗo ni anga woni yi'i inno lango yiyaani mi hiyaali few oye terteɗo ɗo karamo koy koma gollo yiyon koma nango wujjuɗo mbuɗɗi mon imo hakkunde maɓɓe ɗo ndaare solution ngo karamo koy yon ne yawde kay ndaara ndaare solution ngo dow waɗum mais kono kati tigi mami heddani inchallah may ndaaren kadi wala min ko ɗum miiɗinana may ndaaren kadi tonga ɓe mi ñanko mi sabi ko ɗum sabi fof sunna sikkuɗen seede ɗe ɗo ni tum mi ñan gonto Dramé nam karam ko aña ɓeeɗo on hoɗudu tun ka tamari ga fiɗɗo kaw nane pulal ngal de si neɗɗo ɗo wolnama pulal on tigi nan ngal moƴƴa wonami kisijo wonami tomaji ɓeɗo ko kawanni tigi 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 kawma tingane ɓeɗo ko losuma ko fi siɗɗo landaɗa wolu fi siɗɗo ma o minta sappolan a gasi voilà ɗo gandi ko ɗum affaire nguy kadi siɗɗo siɗɗo yagal ala nam waɗe golle yo ayi min komi waɗata kon si mi waɗi ha gasi Allah hino andi hujjuɗon ɗum ala ko siɗɗo ala ko goɗɗo ala ko ni latinane ɗum ɗo yonti gaccude be tatindina golle ta ekkita golle am fof si Allah on newni jaɓi komi waɗata kon o debbo o aray han o hewtita si tawi tun ko kanko ƴetti aray han o hewtita o yeytoma ko kanko ƴetti si Allah on newni jaɓi si Allah jaɓi joni mi faala kadi ɓeydude kadi si tawi hiɗa mari horde waɗa toon ndiyam addanami si a ala ɗi potiji ɗi ko inneten ko kiren sipal waɗanami ndiyam e mayru addanami kadi haray no woodi komi waɗata ɓe yara kadi
awal no do potir bi mo kontol mo Allah jet andi ko do wata sokkito lan na abena karam ko ta mata Pak, aku belum ya kita patah. Oh, ini musik ini wah. Ini lo hande biar kado. Let's do this. I'm going to this. Aku hai kon ko. kamu karam be To bondo mapi. dola bay andi samanta ayum ko let mi hetta ko mi hetta ma mi hetta min no ton ko mi fikirta ko mais affaire ngoy ka mi marata ngujjo Doni darabe nam wodi ko mi wadata e dan ndiyam ko seeɗani kono ɓe fof ɓe yara si tawi hujjuɗon no e maɓɓe inchallahu ɗum accata ha janngo wade si allah on newni ukke taw lando ko fina lonni ukke taw lando ɗum karam ko golle a pawar ko kawanda me famodira law naati nder ga ko kala no gollirton ko noon gollirton ɗo ɓeyde ɗum fiyo yo kono darata Accu ndaare de ɓay kamɓe woni yarde aw ndaarama accito hohon yo juuli bujuma no ƴawrira on joldinira on no faalira voilà ko timmuɓe ɓe mi jatoto wa darame joni haray koyoɓe yaru ɗum ɗo kala e maɓɓe koyo yaru ɗum ɗo haray Karamo ko en. Kam, ɗo andi ko ɗon. On wawata yahude ɗo addon ko addu ɗo wo e binije mo on mi yara ɗum simeɗe maɗɗo ɗum ɗo emi he mi waɗanima to goto yehi yo ɗon noon film hey arga yaha ɗum i an hankoto lankoy yo mane wawi aɗa yarda ɗo ko yarna o Abe ko me mutu sima yara. goto yarata ɗo e joni la permission karam koye maɓɓe efa kala yero ko yarata kon yara ma yarata ɗum e fetti noon to si goɗɗo no yara ɗo karma koye tigi yara on no joƴƴini la ko fiyel laaɓodir acci hakke non ɓe wiilan haray mo kala e wancina hoore mum yara ta wankinan hay gooto kala e maɓɓe wankinan hoore mum yara Allah hollatama ɗum kaw yare karama kon yara e taw Allah an tigi yara kaw yare si miɗo waɗa ɗo yomi he goɗɗo waɗa ɗo yammina men ko yammini men o reedu ala boros mor ɓayle on sooɗino nane mo yara e kadi de ko soɗugol wiɗa ɗum ɗon ɗa reeni ko nataka reedu ko min mi daare mi yarata ko mi anda o jonata ko wiski ala ko wowle woni ko wiski woni na ɗum ala nato wonɓe on faami ko waɗa fiyen sertu ko ɓe wona ɓen koye metta fi ko bomɓe ɓen ɓuri mettude waɗorema so tawi kam ko ala ɗum na figi yagal ɗum igoni na wona na fi yo hetto do tu laisse tomber ça yo Voilà, on s'en fait bien.
Ne bois pas ça, laisse tomber ça. Pourquoi, Rafi? Ça, c'est obligatoire, il faut que mon état. Kori. Ayari. Hara sapita kila. Hara filana ke masapita golla. Mimi yarata dum. Karmo ko wollem. Merci. Ye kwansu shila. Rafi. Mi inni kwansu ne me dis pas ça. Non. Mi yarata dum. Mi yarata ndi anda mi wo. Min. Me yari talando wada sabwa. Mi innoma mi yarata lamdi. Et puis odo jodi do no yarna no cho sodi na impiji. Kanko wala yardi. Fio no yarata. No fi honno kanko wala yardi. C'est parce que min ko ko gonga ko yari ankati. Min ko awa yara simi yara. Min ko mi wone mo inde yara dan do simi yara min. Ko mi mo le mo inde lekki. Sila yara dan yara yo Allah bonno fiya. Kala ko mi da. Kan mo ko no fala lan taga golle de yo yaruda. O yara min ngi fiyan. En tant que kala mo ko ma yari. Yaro ankadu. Ni mi yara ta sa yara. Kasabura lan push. No woni. Misiki de. Abede. Min ta sik ko may non ko mi may don. Ayah tu, lah bay join. Si kaya yu pakai mari yu minta mula ko bihan. Hey, baba, hey, tak jatuh berde. Saya kan jatuh tayar tu. Jok kay ko jok yo ko selol la. Tok le ke kato de. Siko dum mi yarata. Ese tu tak. Mi yarata. Yarata, parce que na forci. Ko silam fala mi yara. Na fi ma do na yarande ko No, fi ko do dum se do. ko dum be nangata yi dum man nagol. Ko tak jatuh berde hersa. Rumah ya kaya yu pada do imbe. Awalan ni me yari karamo koy. Kau nak kasih kita, jual nak kasih yang kotor kali jual. Kalau mau kelap jual kan, jalan. Minta naran ni kita mau kaya. Ada. Awak tak endari. Kau nak Excel aja ni. Hatu mi hendo telefon. Si So, nanti ni so nak kala. bola naik be. Kau wat anak kau. Joni Darame. Na. Hiidi ten kadi fayi. Kono. Mi yaay woni mi def. Hiidi ten kadi. Anda feti ke. Ay karamo ko ma do yida du ngay na yaade ngi jidira bandi mu. Are. Jon non ko dum kadi yido. Darame. Tigi on hatta min na mapi ni lan. Ko sabu mi ndari. Karmo ko ngani. Kono. Si tawi no wujjudon no e mabbe. Tawi ka mi hiltitike ko baya inni yen hiltito. Sabu ko mi wanno arano. Si tawi no ton wujjudon no ton ko don e don. Awa ko mi wadi do kay joni. Ko pel letti si wujjudon no ton no. Harayno andi noke. Kono do on tigi on mi hiyali few. Mi hiyali. Festino. Karmo ko. Allah nandi joni on mi hiyali few. No. Mi dari mi hiyali. No, la chiedo non karmo ko. Joni non. Kono dengi warde. Joni ko ya jon nambudi andi mi ya. Mi fetal. Am koy sido feti mi fetal taw. Min hila wujja. Hila mapi no mettira di mbuddom. Bay min ko mi fetudo kay mi yetta goddi ko kadi mi hokkitira. Darame. No. Acce hakke de. Darame. Ko annoddi lan. Ko arduma mi ari. Mi fenata. Ko mi dari ta kon fenata. Akireni dis. Ma dum min. No. Wujjudon ko mi wadi kon. C'est bon nyanga Min ko mi inni kon. Fuson bokka fus ko jako fenane non kadi. Joni a yennay lan kadi. Donc joni nafi golle ne ngandami ko fi yennugol lan kadi. Mi jetta
yo la mapi no metti radi da kadi bay ko mi hakkada mi jatta kadi goddi kadi muna don kadi Darame ça fait wona bulo Darame jonna mbudi andi kero wo mi nyawli ko nyama don hakkunde men a jarama mi yetoto ma no hunde wotere ikadani ko fena yen to lan mi yewta ma fuson okka parce que ko fena Darame wota yen nan mi falaka wota yen nan yae sabo nya yonnam paati kampete miya o yenna be waddo mi watta simi wala dum ko mi mi watta wade ko fallo wo sayro wawi goddo jarama min ngo mi ekkidima e Allah min mi yahi ko hino laaɓaninmi noon si Allah on newni jaɓi hino laaɓaninmi pos hino laaɓaninmi abola min mi waɗata ala probléme ñande sohollami wo kadi ñande sohollami mimi ñande sohollami wo kadi ñande sohollami ahi Boleh hande ko ɗum wadde baba tawi ko jali lan taw nam e haboto andati marsade bon to joni final on e ya samro mo kala furi on faami ɗum ko ɗum wonto min dow min ene Darame an a wawa wuññade ɗi mbuuɗi hakkude ma Allah acca ko soñjata men ko o ɗiɗo gandi kono mi egiri ɗi ha anda sikkude ɗi sa feere hara addama on boni accireni ñam gandi ko ɗum waɗi Rafik andi koy may ko samro ma kisa ndaare goɗɗo kadi ɗo yo goɗɗo ɓuranmo go nga fiiti min mi furiyatake a yarnata ɗo yimɓe soodina ɗo yimɓe min ma mi furiyata sa naati to ngeŋaɓe ko tawnema on fof koy sa naati to Rafiu salam o kono mo jokki mila accudude heka yalti ka suɗo accu minima yaaccu accawno atala fende he accidi bagage he heka hey acci ɓaynan tertelam min tertelam minima Rafiu fiya lacco fuya ɓayna hande a wujja fiya lacco fuya ta wujja o yardi ñaga sinnoɗo bagage o yahi ka o furi hika o ari ka o furi hika acco fuya fiya la selumo acco fuya ɓayna a wiyay ɗo goɗɗum selumo a wujja en fof ɓe gandi ɗo gujjo mais watarde o sakitirani bagage on tigi ɗi Dari, Darame gayni dari coñci ma dari mo saccage dani coñci min mi wallay rama men naada acco fuya fiyam suudu am ɗum sa yinde innay ka jinna weeri mais ko ɗum goɗɗo no yaccande o ɗum o waɗa kala ko faalaɗo est ce que c'est normal ça wata accududemo o jirguita piiji ɗin ɗo acco fuya ɓaynaɗi gandi e wujja dari coñci ma min mi wallay rama on tuma o arrange sayi suudu an ɗum waɗi nde innay ka jinna weeri Darame feeti non kan na mbuuɗi o faala joni ɗaɓɓutude ɗum ɗo ko yawreni par ce que ko onon woni ɗuma ɓeto ɗum hara bonna ali farmatiro isi ko bandi ɓuyo min yo bon kala ko bonni ɗo yoɓay wallahi billahi tallahi kala ko bonni ɗo en epi so gani kadi o watte ɗum ɗo fof watte fof voilà ɗiile ko mami yedde ittundu ko makko ña fiyalla nan ittundu ko makko hirtimene ittamen ɗo mi alama jabade gani wattadi fof kadi wittirɗano wattirano sina ɗum sina en ukkodiri Allah bonno fiya voilà onon woni accande mo tiji gono kon kon woni accande mo ɗum yaa ɗum o feeta o yara o fiima bab voilà Allah ko mbuɗianni Allah ko mbuɗianni halnama ɗi ko mbuɗianni ay wonde ka mbuɗianni voilà merci ɗi ko mbuɗiande a sika ko mbuɗi mani ine accuto mbuɗi sembla ko mbuɗianni
ini ko mbudi andi c'est simple après c'est simple abora anko jelu ma jirma na fi jelu on lambu yalla ndar ga jelu am ko bido mbudi di fonte take tam jogoto billahi mi abbota ko jelu ma jirma adi do mbudi Ido me na mbudi ko mbudi andi voilà ko jelu ma adi do mbudi walli ni mbudi ko mbudi andi walli ko ndala hanki amini yakal semmi ko ndala ay na la mbudi Mel di ko ya hal Finlandi mel nama ko Hasan hal Finlandi budde Hasan jonni landi hanki woni wona Hasan kadi wala wona Hasan kadi Hasan hal Finlandi budde eye nami jeedi de alors inspecteur voilà c'est ça ma confiance Allah ne mais ndal ko ta ma confiance mi nangi wujjudo mbudi ngo mi yidi anda feti ko mbudi ko la jon aha Kumboudi Hassan. Ok, tu m'as dit tu n'as rien. C'est ça que tu m'as dit. Il a la fausse et à la. Oui, mais c'est pas mon argent. C'est Hassan qui m'a confié. Pas les choses. Mais t'as le mbudi. Il a le mbudi la njogiti. On fami. Odo ahala drame ko jelu ma jirma. E abotao. Andi ko minami wujuma goy. Ahala mbudi ko jelu. Odo hono rafiu kadi hala ko jelu wonno ka der valise. Nanon kaw. ko non tigi ci anu yakala. Min hande be habbi tawe fiye ati min jo la son kan dala de ay mbudi mari adi do mbudi tiala ati ta jonu mi jona tali umma mais là non si mon de temps donc s'il te plaît ati nga police nga non rafi ko ngujjo rafi ko vrai bandijo nyimi woni asusta wala kadi saro yimi ko e jaba gol minuma ala rafi ko mbudi andi parce que Hassan jonni andi ko Hassan hal Finlandi min ko mi bandijo buruma afani min yatungo nani bandiya kan c'est bon c'est bon voilà imbudi di yalta yawda di tambudi madinde no rafi no andi ko jelu wallini anka dandi ko jelu wujjida min ko Hassan hal Finlandi imbudi hanking o jodde landi min ko mi landi ma hanking anka di bude a hal andi nanu la nga joggi di do ne be wata ma jonno de mbudi di mi alfinali laisse tomber ça ido budi ngabboto ha police on ara dum no de labbine ko labbi min woli he min ko mi bandi burma min an rafiu anka min si a wadi bandi aga min na bandi burma min na bandi min ko mi alantama voilà ko mi alantama c'est très simple voilà c'est ça ok bonsoir maintenant do alla labbini poste voilà fiona ala labbini à chaque fois min e rafio sim dala mo fi mbudi anni ayay mo darto fami maintenant ande mi offense min mi ala mi free ka samburga mi ala mi free hen buɗɗin ko ɗo ɗiyal adi ɗon buɗɗi mi jonnata inne mo abbe chambre bonni chef ko chambre o imbudi ko mbudi ko gore jangal Finlandi hanki aha donc voilà na mbudi makko on de doit t'interpeller parce que arrête lui je t'ordonne de l'arrêter tout de suite voilà tourne-toi non non on peut pas arrêter comme ça arrêtez s'il vous plaît arrêtez c'est un voleur monsieur arrêtez c'est pas comme ça mais tu dois dire l'argent c'est combien tu dois dire l'argent c'est combien mon commandant non pour le moment tu n'as rien à parler tu n'as rien à parler tu es en état d'arrestation amenez-lui voilà c'est un voleur kala ko wowla do yante wa wundu ko mako fanka hew ko commissariat kala ko nata wasa na Finlandi mbudi on peut pas l'arrêter comme ça allez mimi Dramé mon frère avance c'est pas normal c'est pas normal o yalta ko vrai bandi sors mit andi mi nani ngujjo mi anda so fi naka awuki anda nangi voilà arrête-toi tandi mi wujjata andi ngujjo tatonya oya tumande men hala no ma tatonya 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 andi mi wujjata monsieur Dramé andi mi wujjata toi allez-y non Dramé tranquille-toi nous on va l'amener maintenant retire-toi allez non on va le déposer avance nabe sulumerdo c'est bon nabe sulumerdo mi wongluno dal ko watti sulumerno yahi sulumerno yahi Dramé ko wadda do mo tutu mudi ndo adidi min
Sophie dina ko konda hunde golle est ce que a faami s'il te plaît a faami mi yani ma rafi ko vrai bandijo sina labde vrai bandi an ron ko mo jokkodira sina bandi c'est bon s'il te plaît accu wul joni non mo okkondiri naɓe mo suɓali ko joɗɗo acce fi yalla acce taw sonjo yo ɓuri sufi ko mari ko mi jeeji nene eyga acciga c'est bon goɗɗo jingantake dar ko ɓiɗɗo juɗɗo watti min ko mi naafiki gasi ko mi naafiki ko noon fiɗo sulme jini jakna hen moddini fof e modi portel on si an sa fiidira ko non mi sii batta ko yomi he kaw ko no waɗi mi ga a ko rewnaɗo fii koye mbugoy mor hersi hoore ma gore ɓe naɓi bandirnu men soko yindu c'est ça min ko ɓiɗɗo gorko nami debbo de kanko mo sikkude mo alam manipilude drame ɓuttinamoya ite passe c'est bien fait anisay ɗum anisay drame a sokkiyo kono anisay ite passe yi ummu so andira fiw na ngujju ka e wondira fiw ɗo ko neɓi andira fiw wujjata kottoɗo modi yanni fi Allah o foti yandi tankirama s'il te plaît tanke sikkude wonde lambandiyaga feƴƴino ɗon yehi ka babba Drame ka hulɗimme gonnotoɗa Drame kamayi Drame gon waɗi Drame faɗɗa mi adda ndiyam oui Waalaikum salam. Maksudnya saya nara tuh jam apa dah kami woni? Drame mo wadi mo fella. Hanki jam mau jono la chonchi me upang mo. Donc mi tayi dun do kander pantalon makko ko kanko tole mu pada me nyalla ngal befu. Ka chonchi drame tawran lo. Ka pantalon makko alla hoyna en. Dare stai no timmi. Ko porte drame enni. Ko porte makko den. Ari alla wadai barki ma. Wata bayu da jonna a wonna na kay dini kala dum. Yo, Drame ko kuuɗe mum hetti ka waali ɗo honno waɗi oɗon habboto hokkoyɗi noon piji ɗi heccuma o ko kuuɗe mum hetti kono waɗi drame ko waɗɗamen ko hino sabu ma rafiu no soki an ɗum hon ɗum waɗi ino ɗon in ɗon mbuuɗi drame ɗi ino ɗi ɗon wondi o fenay o sokoyi oya ñalla mbuuɗɗi 5 mille ji to ɗiɗo noon ko 10 mille ji ɗum tum ko honɗum waɗi mi oɗo ko debbo makko wuppo wonni oɗo ko nder ɗum o yiiti ka nder poche ji drame ko coñci ko wuppata ngo nder ton o yiiti bedduje drame ɗe abbi tawa ko ɗum ɗo wono yono majji ko ɗum o toñiri en en fof wujjindalam hino a sokiyoya ko kuuɗe ma hettuɗa anana ko min ko rewaninmi ɗo drame eyo jaka hande no woodi piwtu drame non drame abbo drame ko mafina fonde ɗum ɗo a hettay koko waɗɗa ka heesa ma ɗo warete kono habbo joni min o mi nana tewtare mabɓe abbo mi ndaara si tawi jaka kala ko waɗɗa tout se paye ɗum ɗo a hetto ɗum ɗo Allah waɗi sahay ɓeyam on jarama moƴƴanani mi weltike buy
merci amma no lay lamba fanga je n'arrive même pas à croire Dramé no toñe en fop nguyka abdi amone décroché modi allo ko ɗum goɗɗo ka taɗo to toñu goɗɗo on tigi toña ta hay son kal karama ko wona darame ko kawraw makko on eyo mi faalay ko nanguɗo wo acci toon aron ɗo o sabu ni o yani ɗo joni nawnare wala waddede haala fi no e Allah waɗe sabu amin aron mi jeeji on e Allah no wona ɗum ɗon o yennuno on e awa yaafe are fi Allah modi acci onon kadi aron na hay mi jeeji on wo ɓerata allo karamo koyen ko min o debbo wonɗo ka nder suudu makko mi jeeji on fino nulaɗo jeejirte fi Allah are fi Allah nani on nisata en famodiray o ɓerata allo o kupi allo awa joni ko haaju ma ɗon joni ha bomi ndaare si heɓa ako ara nokkama nanɗaɓen ko laɓtani ka ɓay ko no luttirɗen ɗo may ara men ndaare si heɓay kala ɗum Dramé he la ko ba nodde ambulance ayi koko Dramé ko kuuɗe makko hetti koko nini Dramé no faɗɗa waali ko kuuɗe makko hetti he hino mbuuɗi ɗi ay mbuuɗi ɗi ko wuppowo makko ka nder jiifaji makko acci ɗiɗo mbuuɗi minnuma Allah accino ñawlingol Allah acci ñawlinde Dramé wujjinayi en fof ɗi mbuɗɗo ka wuppo makko yi ka nder jiifaji makko Dramé lan andi Rafi wujjata Dramé a sokki Rafi pour ne rien Allah jonnitima juuɗe kuuɗe maɗen Dramé j'arrive même pas à croire que Dramé nous a fait ça ɗum ɗo il nous accuse comme ça min lan andi Rafi wujjata comme ɓen dani mi wonde Rafi kombo andi Rafi ɓuri lammi o waɗi ambulance ɗum ɗo on andi ino woodi ko ambulance ñawnata no woodi ko karama ko ñawnata en noddi karama ko jon ɗo o wi o arata ko karama ko jon ko waɗi kon koko yari kon o tallalakke ɗum o hetti donc koko yarni en ɗo fiyandugo kombo eyo ɓay andi en nane won wuyɓe naari ko Dramé watti andi aduna no wawi biskiti kenente na ko sikkoɗa ɗon taƴata non j'ai une solution en ƴettay woni ɗe ɗo porte nodden bonjo debbo wuppowo makko on après yaadani makko ka police ndaaren solution fino Rafi yaltira ɗen mari preuve jiwo ɗon tigi ko preuve men gonno eyo joni nda ɗum no yitirama t'inquiète s'il te plaît on pare minen mbeɗa yaade no ƴette jiwo men yaaka police a waɗana hen ɗum wi min arde kippe fi makko Allah yoɓata sima kuuɗe maɗe ha kaw mi wowlaneno ya accu kono faminkiniɗa an hay malayka jippino haɗatama ha acca awa mo inni nanata ko wowlete o sakkitora yiwde joni noon waɗa ha mi nodda kawtal ngal mi dara feere ɗum ɗo